Voilà, yeɓoɓe chaîne mon Gatamare TV, eɗen ɗo hannde stade Colonel Mamadou Oumar Sy, ouverture zonal, championnat zonal mo Djoum, championnat populaire national de Djoum. Donc eɗen dardi ɗo hannde président de la zone, woni monsieur Ousmane Vilane. Mbacci salmodira e yeɓoɓe Gatamare TV. Eyyi, ko adi fof, monsieur Thiam, mi salmini moon. An e adiɓe ma, Makki en, mi salmini moon no feewi, e salminde Gatamare TV. E yettude moon e darde moon, par ce que oɗon jeeya e les premiers partenaires de la zone de Djoum. Pratiquement, gila darnuɗon radio moon o ha Gatamare TV ari tawti hen, yanti hen. Kala ko zone o ƴetti ɗo, oɗon ngara mbaɗon ɗum couvrir, jaggonon amen, ɓeyɗon amen wadde vulgariser kala ko min mbawi ƴettude e banggue activité zone o. Ɗum noon ko yettude moon e wadde moon remercier e vraiment ñaagade kadi yo Allah hokku men e partenariat o ɗo wawa judde ko juuti, wona au bénéfice de tout le monde. Inchallah. Donc, merci beaucoup, président. Président, ngaren e namdal men gueɗel ngal par rapport e format trois matchs. Nde ganduɗa, c'est la première fois zone Djoum ne waɗa ɗum organisé. Donc le plus souvent yimɓe zone o ko match par jour, mais hannde ko trois matchs. Par rapport e oɗo initiative, holno jiiruɗa ɗum? Bon, eyyi, no mbiruɗa ni ko noon, par ce que au début yimɓe jouranno ko un match par jour. Bon, le matin mbaɗen joué nen cadet ji ɗi, le soir senior o joue. Bon, par la suite nde yimɓe, Allah walli yimɓe ha dañi projecteur uji, watti jouɗen final uji men jawtuɗi jamma, phase régionale jamma. Donc on s'est dit que pourquoi pas yimɓe joue match uji ɗi e jamma o. Ƴeewa kadi e compte tenu de calendrier baɗaɗo o, wonno men ndewrata un match par jour, ne wawi tire en longueur, nawa yimɓe ha année scolaire o. Donc on a préféré jouer trois matchs par jour, c'est-à-dire que première heure à partir de 17 heures, cadet ji ɗi joue, et ensuite les deux matchs senior joue. Et vraiment, komin mbaɗi ko han démarré avec ce format là, on sent que vraiment ala hay caɗele goto, et tout se passe très bien, yimɓe ne koorɗo à temps. Vraiment ko yettude hen Allah no fewi, e yettude wallude yimɓe ha nde mbawɗen dañde ces projecteurs. Exactement, mo haali trois matchs, haala yimɓe ɓe ne ɓeydo hewde, haala kadi match uji jogoɗi ha 22 heures walla 23 heures. Côté sécurité, en jii hannde y a un important dispositif sécuritaire mbaɗa déployé au niveau des stades. On côté aussi, holko mbawɗa hen? E banggue sécurité ko yettude hen vraiment la gendarmerie, par ce que nde capitaine o, nde colonel, capitaine o ari nde ɗo, min mbaɗi s'entretenir par rapport à la situation du stade. Min kalniɓe problème aji ɗi min jogui e banggue sécurité. Ɓe gari ɗo, ɓe mbaɗi visite des lieux, visite des lieux. Ɓe gandi kala ko gandanɗa hoore ma ne foti waɗede garantir ha sécurité wawa wodde. Ɗum tagui commandant gonɗo ɗo e capitaine o, ɓe jokkodiri, ɓe mbaɗi assurer la sécurité. Hande eɗen jogui non seulement gendarme ɓe wonnoɓe ɗo e brigade Djoum o, mais eɗen jogui kadi compagnie gonɗo ɗo. Donc kamɓe ɗiɗum ndendini leurs efforts ha ɗum woni sécurité mo jiiɗen no hande. Chaque jour aɗa walla men wadde gérer les matchs là sans difficulté. Ɗum noon ko yettude hen Allah no fewi, nde dañƴen compagnie aussi à Djoum. Battodirɗa ɗo sans difficulté. Donc par rapport e première journée, hande eɗen jaare e deuxième journée, hande fuɗɗi. Est ce que on mbaɗi constaté problème mo ganduɗa au niveau du jeu, au niveau de l'organisation, problème mo ganduɗa on mbaɗi ɗum rencontré ɗo e nawetane? Non, pas du tout. Min jiyani problème majeur par rapport au début du championnat jusqu'ici. Ko heddoro tan ko on a fait des retouches, te ɗum ne aussi que c'était normal, par ce que wonno calendrier o lelino, wonno match uji ponno wadde démarré. Donc on s'est rendu compte yimɓe ne tira en longueur, yimɓe jaaha minuit en. Donc on s'est dit que bon, pour ne pas vraiment yaade ha ɗiɗon heure uji, mbaɗen avancé seeɗa les matchs. Ɗum tagui match cadet o jippina seeɗa, senior aji ɗi mbawi rewde par la suite, ha Allah waɗa so jouama gasa à temps, à partir de 23 heures taw match uji ɗi gasi. Donc à part ça, y a pas vraiment cas uji ɗi gandanɗa hoore ma hande yimɓe ne poti ɗum wawde wadde soulever comme difficulté quoi. Dernière question, en mbaɗi entamé saison 2024, saison 2023 ene heddi la grande finale Dupo e Dar Salam, soit o joué. Et par rapport, est ce que zone date nanggama walla ha joni e nous sommes toujours à l'attente? Non, par rapport à la finale de monsieur le ministre, maire de la commune de Ndioum, Saïkou Oumar Anne ari nde ɗo, ko yettude mbo au passage par rapport e darde makko e jaggande ASC ji. Min jeehi, min jiimbo o pour namnade mbo est ce que mbo wawi amen ƴettande cette finale zonale aussi. Et effectivement o wi ala hay caɗele goto, il sera le parrain inchallah de la finale zonale. Donc waɗama conclure, amen tottimo cahier de charge hen, o jaaɓi cahier de charge o. Donc ko yettude mbo hen e duwanade mbo hen vraiment e ballal ngal addanta zone de Ndioum. Kala ko gandanɗa hoore ma ne ƴetta omo daro hen ha wawa ɗum wadde accomplir no yiɗiri ni. Donc heddi ko wadde fixer la date. O okkino amen deuxième quinzaine mois de septembre. Donc ɗo min jowdiri. E so tawi tout va bien, so Allah jaaɓi, on waktu so yonti, ma final o waɗe calé e cette période là. Inchallah, merci beaucoup. Konngol ma battinigol? Konngol battinigol kono mbirumi nane tan ko yettude moon, par ce que hande so tawi deeƴal dañama, so tawi yimɓe ne mbawa jouer dans un esprit fair play, que grâce à vous aussi, par ce que kala ko gandanɗa hoore ma oɗon jawtini hen comme information, yimɓe nganndu ko cehilaagal foti ɗo wonde, yo nganndu ko banndiraaɓe kawri ɗo, yo nganndu ko Njumnaaɓe kawri ɗo. Oɗon mbaɗa ɗum tout le temps à travers vos émissions, à travers vos activités ɗi nganndanɗaa hoore ma oɗon mbaɗa ɗum dans votre radio et dans votre télé. Donc yettude mon heen no feewi. Yettude aussi joueur aji ɗi e anndinde ɓe tan ko vraiment ko enen Njum e nder Njum ngoni ɗo. Donc kala ko mbaawɗen waɗde heen yo won tan dans un esprit fair play. Gañiiɗo o koye Njum heddoto, gañaaɗo o koye Njum heddoto. Donc fof heddoto koye nder Njum. Donc so tawi ko noon dal, mbe sikki tan fotaani waɗde caɗeele, yimɓe yo mballondir, muñondir, parce que souvent ne waawi difficulté wooda, parce que match o wayi noon, a tension aɗa waɗa ɗum, mais de temps en temps ne moƴƴi aussi gardina hakkille ma, ganda juutata koye miñi, juutata koye baaɗe, juutata koye mawne. Donc sa waɗi ɗum e hakkille ma tan, je crois ma won to yettaki. So wonti ɗum ɗon woodi tan, mbeɗa sikki caɗeele ɗe goddata. En cas supporter uji ɗi aussi ñaagaade ɓe kamɓe ne nde ballata joueur aji ɗi, parce que tant que ɓe ndeeƴi dans le terrain, il y aura pas de difficulté. Kamɓe mbaɗat tensionné, ɓe mbaɗa, ɓe kaala ko potaani haalde, ɓe malla action ngaji ɗi nganndanɗaa hoore ma. Joueur aji ɗi so njii ɗum aussi, kañum en ne ene ɓerna heen, mbaɗa ko nganndanɗaa hoore ma ɗum ene ɗum. Les encadreurs, les dirigeants, gooto fof so waɗi ko foti ko waɗde tan dans l'esprit fair play, mbeɗa sikki hay caɗeele gooto ngoodata. Mbeɗa sikki ɗo haa ko puɗɗen ko, en oɗo dynamique woodi ɗo, en ngalaa heen caɗeele, en ngalaa heen difficulté ji. Gooto fof nen ardini hakkille mum, nen waɗa ko foti ko waɗde. E ñaagoɗen Allah tan, continue ren ni haa Allah walla men championnat o gasa. Merci, président. Merci, on jaaraama.